ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. نعم. ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. نعم. إذ قال له ربه أسلم. نعم. قال أسلمت لرب العالمين. نعم. وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني. نعم. إن الله اصطفى لكم الدين. نعم. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. نعم. ومن يرغب. Yeey. O wi hay gooto alaa mo ne aña. Naam. عن ملة إبراهيم. Naam. E ga diine Ibrahim. Naam. Hay gooto añataa diine Ibrahima. Yeey. Accataa diine o. Naam. إلا so wonaa. Naam. من سفه نفسه. Yeey. On maana ɗaaynuɗo hoore mum. Naam. On majjinɗo maana hoore mum. Yeey. Sabu ولقد اصطفيناه. Naam. Wallahi goonga min cuɓi mo kanko Ibrahim. Naam. في الدنيا e aduna. Yeey. Min cuɓi mo to aduna ga. Naam. Min mbaɗi mo ko nelaaɗo Allah. Naam. Min mbaɗi mo maana ko sehil. Naam. وإنه no kanko. Naam. في الآخرة to laakhara. Yeey. لمن الصالحين. Naam. O jeyaa maana ko e jeyaaɓe Allah moƴƴuɓe. Naam. إذ قال له ربه. Naam. Sahaa nde wiyi ɗum maana joomi o. Yeey. أسلم maana jebbilano Allah. Naam. قال o wi kanko Ibrahima. Yeey. أسلمت mi jebbiliima. Naam. لرب العالمين. Yeey. Wonande Allah jeyɗo maana binde. Naam. وأوصى بها. Yeey. Walla وصى بها wasiima. بها e oɗo maana diine. Naam. إبراهيم Ibrahima. Yeey. وأوصى بها wasiima oɗo diine. Naam. إبراهيم Ibrahima. Yeey. بنيه maana ɓiɓɓe makko. Naam. ويعقوب e taani hono wiyee Yaquba. Yeey. O يا بني e mon ɓiɓɓe. Naam. إن الله no Allah. Yeey. اصطفى لكم الدين. Naam. Allah de suɓaniima on diine maana l'islam. Naam. فلا تموتن woto maaye. Yeey. إلا so wonaa وأنتم no onon. Naam. مسلمون kon jebbiliniiɓe Allah. Naam. نهى عن ترك الإسلام. Naam. O haɗi kanko Nabiyullah Ibrahima. Yeey. E ga ɗaccude diine l'islam. Naam. وأمر o yamiri. Yeey. بالثبات عليه. Naam. E tabitde e diine. Naam. إلى مصادفة الموت. Yeey. Haa neɗɗo o maana maaya. Naam. فلما قال اليهود للنبي. Yeey. ألست تعلم أن يعقوب. Naam. يوم مات أوصى ببنيه باليهودية. Yeey. نزل. Naam. O aaya garoowo jippi. Naam. Kono Yahuudiyankooɓe mbiyani Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Mbela aan a anndaa. Yeey. Sahaa nde Ibrahima maayata. Naam. O wasiima suwaaɓe makko. Naam. Yo ngon e diine Yahuudi. Naam. E on sahaa Allah jippini oɗo aaya. Yeey. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. نعم. إذ قال لأبيه. نعم. ما تعبدون من بعدي. نعم. قالوا نعبد إلهك وإله آبائك. نعم. إبراهيم وإسماعيل وإسحاق. نعم. إلها واحدا. نعم. ونحن له مسلمون. Yeey. O wi أم كنتم. Naam. Yari on laatiima. Yeey. شهداء oɗon tawtoraa. Naam. إذ حضر sahaa nde jiimti. Yeey. يعقوب hono Yaquba. Naam. الموت maana maayde. Yeey. Sahaa nde Yaquba jiimti e konngol maayde. Naam. Mbela oɗon tawaa on ñalawma. Yeey. إذ قال لبنيه sahaa nde o wiyani maana ɓiɓɓe makko. Naam. ما تعبدون holko ndewoton. Yeey. من بعدي caggal maayde am. Naam. قالوا ɓe mbi نعبد hamin ndewa. Yeey. إلهك deweteeɗo ma. Naam. وإله آبائك. Yeey. Deweteeɗo maana jinnaaɓe ma. Naam. إبراهيم Ibrahima. Naam. وإسماعيل Ismaila. Yeey. وإسحاق maana Ishaq. Naam. إلها واحدا. Naam. Deweteeɗo maana gooto. Yeey. ونحن minen له wonande Allah. Naam. مسلمون. Yeey. Minen de amin jebbilini on Allah. Naam. فكيف تنسبون إليه. Naam. ما لا يليق به. Yeey. Holno ngastinirton maana fewde Ibrahima. Naam. Ko Ibrahima haandaani. Yeey. تلك ay ko jangtaano o. Naam. أمة maana ko leñol. Naam. تلك o مبتدأ والإشارة إلى. Naam. إبراهيم. Yeey. ويعقوب وبينهما وبنيهما. Naam. Faami. Yeey. Way تلك ay ngol ɗo leñol. Naam. تلك ay no ɓeeɗo haalaaɓe. Yeey. أمة maana ko leñol. Naam. قد خلت maana ɓe nguli, ɓe ɓenni. Naam. لها ne woodani ɓe. Naam. ما كسبت ko ɓe ngolluno e golleeji. Naam. ولكم ne woodani on. Yeey. Onon Yahuuda e haaldeteeɓe haa darnge daro. Naam. ما كسبتم ko ngolluɗon. Yeey. ولا تسألون on naamndetaake. Naam. عما كانوا ko ɓe laatinoo. Yeey. يعملون ɓe ngolla e golleeji. Naam. وقالوا ɓe mbi. Naam. Kamɓe maana Yahuudiyankooɓe. Yeey. كونوا laatode هودا ngone diine Yahuuda. Naam. أو نصارى walla diine Annasaara en. Naam. تهتدوا peewon. Eey. Te woni njiɗi peewal. Naam. Nde Muusa walla maana Iisa. Eey. Allah يقول wiiɓe. Naam. بلى ko noon. Eey. ملة إبراهيم diine Ibrahima. Naam. حنيفا. Eey. On diine ndi maana ko oñiiɗo. Naam. E ga diineeji maana sirku. Naam. O diine maana pocciiɗo. Eey. وما كان o laataaki. Naam. من المشركين. Eey. Ko e renndinooɓe Allah e goɗɗum maana jeya. Naam. Qulu, mbiye onon juulɓe, amanna billahi, min gonɗini Allah, wa ma unzila ilayna, e o jippina fewde men Qur'ana, wa ma unzila, o jippina ila Ibrahima, fewde Ibrahima, wa Ismaila, e o jippina fewde Ismaila, wa Ishaqa, e Ishaqa, wa Yaquba, e gorko ne wiye Yaquba, wal asbari, e taaniraaɓe Yaquba, wa ma uti, e ko hokka Musa, maana e Musa, kono Musa e Tawrata, wa Isa, e ko Isa hokkano, bannge maana Injil. Wa ma utiya annabi'una, e ko annabaaɓe maana ndokka, min rabbihim, no ummori to joomumen. Wala nufarriqu bayna ahadin minhum, hay gooto maɓɓe min ceerndata, hay annabi gooto min njeddata. Wa nahnu, minen, lahu, wonande Allah, muslimuna, minen de ko min jebbiliniiɓe Allah. Fa in amanu, so tawi ɓe gonɗini kamɓe Yahuuda e Annasara en, bi misli, maana yeru, ma amantum bihi, no gonɗinirɗon, faqad ihtadaw, e on saa'i peewi. Wa in tawallaw, so tawi ɓe ɗurniima, zalimuna-gal, fa innama hum, ayno kamɓe, fi shiqaqin, ɓe ngoni e maana luural. Fa sayakfikumullahu, Allah ne fayi heññidde ma, a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, maana e luure maɓɓe. Wa huwa, Allah, as-sami'u, kanko woni nanoowo, maana konguɗi mon, al-alimu, ganndo golleeji mon. Sibghatallahi, woni goobu Allah, maana diine Allah. Wa man ahsanu minallahi, alaa ɓurɗo Allah maana moƴƴude, sibghatan, maana goobu, alaa ko ɓuri diine Allah o maana moƴƴude. Wa nahnu, minen, lahu, wonande Allah, abiduna, minen ndewa Allah gooto, maana min ndewa. Diina o Allah tagi maana tagoore o. Alaa ko ɓuri on diina maana moƴƴude. Nahnu, minen, lahu, wonande Allah, abiduna. Ko Allah gooto woni maana mo min ndewata. Qala yahudul muslimina, nahnu ahlul kitabil awwal, wa qiblatuna aqdamu, wa lam takun al anbiya min al arab, walaw kana Muhammad nabiyyan, la kana minna. Ay garo o maana jippi. Yahuudiyankoɓe mbiyani maana juulɓe, minen ngoni maana adiiɓe, hokkeede maana defte. Te huccitirde amen, adii maana huccitirde mon. Annabaaɓe maana peeñaano e Arabeeɓe, sinno Muhammadu ko annabi wonno, o feeñanno ko e amen. Sabu maana annabaaɓe njaahe maana e Arabeeɓe. On sa Allah wi, qul wi, atuhajjunana, eɗe oɗon njeddondiri e amen, fillahi, maana e cuɓugol Allah, oɗon ndugda e amen, e sabu maana cuɓugol Allah, Allah suɓiima e nder Arabeeɓe, o suɓiima heen maana neɗɗo, o waɗi ɗum maana ko annabi. Jooni ko e amen ndugdoton, walla ko e Allah maana ndugdoton? Wa huwa, no Allah, rabbuna, kanko woni joomi men, rabbuna, kanko woni joomi amen, rabbukum, kanko woni maana joomon, kanko jeyi min, maana jeyi on. Amo suɓo e meɗen kala mo haaji. Wa lana, ne woodani min, a'maluna, golleeji amen. Wa lakum, ne woodani on, a'malukum, golleeji mon. Kala gooto e men ko golli, ɗum woni maana ko yoɓete. Wa nahnu, minen, lahu, wonande Allah, mukhlisuna, amin laɓɓini maana de amen wonande Allah gooto. O yamɗaji taquluna, oɗon mbiya, inna Ibrahima, ayno Ibrahim, wa Ismaila, Ismaila, wa Ishaqa, biyeteeɗo Ishaqa, wa Yaquba, biyeteeɗo Yaquba, wal asbati, taaniraaɓe Yaquba, kanu, ɓe laatino, hudan, ko ɓe Yahuudiyankooɓe, aw nasara, walla annasara en. Qul, wiiɓe, a antum, yeti onon, a'lam, ko onon ɓuri anndude, amillaha, walla ko Allah ɓuri maana anndude? Jawabu o ko bala, ko noon, ko Allah ɓuri maana anndude. Ko Allah ɓuri maana anndude. Ay Allahu a'lam. Wa qad barra'a minhuma Ibrahim bi qawlihi. Allah laɓɓini Ibrahim e konngol makko to wiino ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan. Wa man azlamu, alaa ɓurɗo tooñde, mimman katama, on mo ne suuɗa, shahadatan, seedanfaagal, indahu, gonngal ɗo makko, min Allahi, gummoringal to Allah. Alaa ɓurɗo on maana tooñde. A janngi huunde, aɗa anndi ko ɗum goonga. Naamndeɗaa goonga o maana cuuɗa. Taw maana anndi ko ɗum goonga. Alaa ko ɓuri on tooñde hoore mum. Woni maana Yahuudiyankooɓe, cuuɗi maana sifaaji Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma Allahu, wonaani Allah, bi ghafilan, mo yeebi kanko Allah, amma ta'maluna, maana ko oɗon ngolla. Allah de yeebaaki golle mon. O yoɓ on haa timma, maana to yawmal qiyama. Tilka, ko jangtaaɗo o, ummatun, ko leñol, qad khalat, maana ngol huliima, lahaa, ne woodani ɓe, ma kasabat, maana ko ɓe ngolli golleeji, wa lakum, ne woodani on, ma kasabtum, ko ngolluɗon. Kala gooto mon ko golli, ɗum woni maana ko yoɓete. Wala tusaluna, on naamndetaake, amma kanu, ko ɓe laatino, ya'maluna, eɓe ngolla. On naamndetaake golleeji maɓɓe, kamɓe ne ko noon, ɓe naamndetaake maana golleeji mum. Kala gooto men ko golli, woni maana ko yoɓete janngo to yawmal qiyama. Sallallahu alayhi wa sallam.